weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to babaɓe to juude jaaɓi to fonde elimana to abdallah jeeri to garlola to ñaabina to feerella to windinga to dabbe to dabbana to haymedat ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno kodda to mbañi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie holliri mette mum mawɗo no feewi e ko deftere qur'ana duppa ñande julde taske yeeso juma mawɗo tawateɗo to wuuro wiyetego Stockholm ene tawedira leydi Suède to leydi Sénégal ine yaara e oɗo saaha joni ɓe jaara e mayɓe nayo e yimɓe mabɓe yanoɓe hijjore taw ko hijjore hikka nde to leydi Mali ko ñande assiette go lewru juin woni ñalawma go lewru juillet woni ñalawma hande o ha ñande lewru décembre 2023 e nder lebbi jeegom ko ɗum tigui woni ko fedde gota ko windere loni rokki ministre nde wawata yaltude leydi Mali ha laaɓa to leydi Guinée ko aljuma hande walla aljuma hanki o wonno wirwirde ona biyetenoɗo Haji Rabiatou Diallo Hajja Rabiatou Diallo to e nder Conakry o wira to leydi Burkina Faso capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo tawi hen capantati e goho ko militaire capannayyi heddiɓe ko wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense des patries yennitiɓe gam gollodade e armée leydi ndi rende leydi mumen ko kañumen mbasi pittali men e nder janguji tati to leydi Kenya accident musɗo waɗi e dow laabi leydi Kenya waɗi capanɗe nayo e jeetam neɗɗo wasɓe hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen habaruji men jolam jaɓerima jaaha to leydi France noon ko hande waɗi balɗe nayyi ko biyetenoɗo Nabela wara e nder leydi he suka tokos mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi guila nden noon jaam ala e nder leydi he ko garmi gara musɗo hakkude dadiɓe ɓe e ɓen sukaɓe waɗoɓe seppoji men bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Isaka Sow to Kanela ko bamuma dutiɗo Samba Doro Sow to Kanela ko joom galle muma dutiɗo Ceerno Elhaji Lam ko bamuma dutiɗo to Kanela Ceerno Banaji Lam ko bamum dutiɗo tawateɗo to Kanela Mamadou Oumar Sow to Lugere Poli Boɗeji ko mawnuma dutiɗo Fati Khalid Sow gonɗo e hijjore mum to Makka ko mawnuma duttiɗo Ceerno Amadou Alpha Sow to leydi France ko to leydi ko ɓi duttiɗo kañuma yettiniɗo wulango eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala jaltugol aduna bandiɓe debbo hen banggue nene mabɓe hen banggue biyetenoɗo Mariama Khalid Sow ko ñande alkamisa nogas e jeenayya lewru juin mayduɗo ndu ko nde nogas 2023 ko nden o yalti aduna to Kanela yettiniɗo wulango mbiɗen ko ɓi ko tokoso biyeteɗo Ceerno Amadou Alpha Sow tawateɗo to leydi France dow inde Ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en liddo aw faade dendagal ɓesgu makko kala e faade e Kanel naɓe kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo hen lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴƴi kala yiito hen hoore muɗuma kawisaji mawɗi gorelte ko haako no haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa hewɓe cettima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen jiguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque
ɓandu jaaɗor jooɗa ha ɓooya ronkatinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade ngam jaadgol ɓandu jokkodire gorel te jogiiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yogay ñabboji sa jokkodire gorel te ma yiiten hoorema ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te ya so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangane 49 18 81 13 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00 221 77 428 85 88 so tawi koto leydi Gambie gonɗa jokkodirta koye Ghalii Abuu Bah 00 220 282 29 43 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko jam tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira goo lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko men sehil men Saydou Abou Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol Ser Abdoulaye Sare e ceerno men ceerno Habous Diallo e sohna Mariam Tijani Ba emin mbiya on to gonɗon enen gonduɗon kala min mbiya on juule mo wuuri en tawama hikka yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri allahumma amina jayninde kadi ya ñaguima yafuya saabu joɗade balle ɗiɗi kay woni tigui ñande nogase jeenayyi e ñande capantati hanki o wasde arde e kabaruji koye pofte men gonnoɗen kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puddorɗen laamu leydi Mauritanie e ɓesgu leydi ndi kala ɓe kolliri mette mabɓe no feewi e ko deftere Qouranil Karima duppa tawa kadi ko ñande ñalawma ɓurɗo mawnude ñalawmaji julɓe woni julde taske deftere nde duppa to yeeso juma mawka e nder wuuro witego Stockholm ene tawe nder leydi Suède duppugol deftere nde noon tawa kadi ene wondi e yamirore tawi woni duppuɗo deftere nde waɗino ɗaɓɓane woni namdade autorisation e laamu leydi Suède tawa kadi ko leydi ndi laamu ngu rokkiɓe ona autorisation nde ɓe mbawata duppude nden deftere Qur'ana leydi Mauritanie noon holliri hen mette mum no fewi ministre men kalfinaɗo ministre leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi holliri hen mette mum mawde no fewi e nder communiqué mo ɓayyini ko noon kadi leyɗele julɓe hewɓe no fewi kolliri hen tigui mette mumen e ɗeɗo gueɗe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ñande alarba 17 lewru juin woni tigui ñande ñalawma julde taske nde ko joom moto goto wasi fittade mum toppe ka 6 mo Rosso o mayi noon koye accident o felɓodiri koye bus taw ko bus transport nde wonawa hôpital ɓoyani mum tigui e juuɗe safroɓe e service d'urgence ko hen o wasi fittade makko to hôpital mo Rosso koye on nokku kadi même nokku koye même lieu woni koye nder on nokku kadi accident wanno ha yimɓe ɗiɗo mbasina pital men ɓenne ko oto ferino ɗumen gonno koye dow charrette ɓen ko debbo goto wondude e gorko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jury woni kalfinaɗo ko fate concours recrutement externe
darna taw ko yidde ƴettude yimɓe nogas taw ko secrétaire uji de greffe e capanɗe jeegom goɗɗo taw ko secrétaire administrative général tawi foof noon koye par voie des formations taw ko jaltuɓe école d' administration des magistrature des journalistes e holliri kanko jury o wonde o holliri oɗon concours ponnoɗo wadde ñande 6 lewru juillet ndu gonɗen darino hannde ɗum on concours noon o dirtinama ha ñande 17 lewru juillet gonɗen ɗum 2023 o holliri noon addani ɓe dirtinde noon oɗon concours koye saaha kay moɓe ponno heblanade ɗiɗon preuve aji ko fate concours o hawri koye keɓugal julde taski ko ɗum waɗi noon ɗum dirtina ko date o noon kono tan ko hollirde tan ɓe kolli noon wonde ko date o tan woni ñalawma ko fate concours badgol concours ko ɗum tan woni ko wayla hen dendagal ko heddi ko kala haydara hen ala ko wayli concours o noon mbiɗen ko ñande 17 lewru juillet 2023 o fuɗɗoto ko sanga 8h ɗum fuɗɗoto e nder saluji taw ko école d' administration des magistrature et du journalisme nodda noon e kawgel ngel ko kala mauritaninajo jaro duuɓi 17 ha yetti duuɓi ko famli kala duuɓi 17 so duuɓi mom heewi tawa haaɗi ko duuɓi 37 kala noon to neɗɗo wawi wonde nder leydi he ene wawi joƴƴinde kayitaji mum kayi tawi ɗo joƴƴinde kayitaji makko ɗi noon koye plateforme moɓe udditi e nder site taw ko commission nationale de concours e dow oɗo lien moɓe mbiyata candidature cnc point gov woni gouvernement point mr kala baɗɗo e nder oɗon site kayitaji mum ene wawi tigui jeeyede e ɗina ɓen candidat ji taw ko yiɗɓe ƴettede e ɗiɗon woni ƴetteteɓe ko fate secrétaire uji général taw ko fati kay e secrétaire général greffe uji e secrétaire général administrative ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen leydi Sénégal ina yara e ñalawma hande o yimɓe nayo mayɓe nayo e nder yimɓe mabɓe yanoɓe hijjore hikkade to Makkatal Mukarrama mayɗo toon noon ɓuur mayɗo toon noon battowo nayaɓo o ko ñande alkamisa ɓennuɗɗo o ko nden tigui o hawri toon e ladial o hawri toon e joomi ko omo wiyeteno noon monsieur Guissé o yaranno ko duuɓi 60 o gollotono koye nder société goto privé e Dakar idi mayde toon noon e nder délégation Sénégal naaɓe to ko debbo goto on noon hawruno e ladial ko gila to Médina o hawruno e ladial mayɗo ɗiɗaɓo o noon kadi on noon ko oto ferino ɗum e dow autoroute sara suudu Kaba consulat général mo leydi Sénégal to Jidda o holiri tigui wonde debbo goɗɗo tawi kadi o debbo goɗɗo hawri toon e ladial kamɓe kala kadi hawri toon e ladial on noon watti hawri toon e ladial ko on wattanno tataɓo kamɓe mayɓe foof noon e oɗo saaha joni eɓe jara e mayɓe nayo eɗen mbiye tan nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala heddiɓe ene nde Allah wawata artirde ɗumen e dow jaam e kisal Allah jaɓanaɓe hijjore mabɓe hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeni ha to biñoma ene tawe tigui wondude ngakkugol gaz mawɗo no fewi ha tengti noon ɗina boutelage uji gaz ɗi 6 kilo wondude 9 kilo ɓurɗe wawde hutorede e kala boutique aji to garɗa yeyoɓe gaz uji tawta tigui gaz uji ne lemodiri ha heewi kono taw ko boutelage gasɗi ɓe koliri noon e oɗo saaha joni ko ɗum caɗele mawɗo no fewi yimɓe hewɓe noon koliri tigui e oɗo saaha joni to biñoma e ko taari ɗum kala yimɓe dutti koye defirde ƴulɓe e defirde leɗɗe ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni banque mondial woni boña windere ɓe kolliri tigui wonde ɓe ciifi kayide kay eɓe mballa mo leydi Sénégal financement e nder ko financement ji ɗiɗi ɓutti no fewi faade kay e leydi Sénégal jaruɗi noon kanji ɗiɗi kala ene qiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e joyi million taw ko haalisa dollar so ɗum weccitama e franc CFA mo leydi Sénégal ñamata e ɗum hawra temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi milliard piccala ɗiɗi taw ko franc CFA woni 172,2 milliard franc CFA haalis o noon hen hunde fayi tigui koye wallude leydi Sénégal haɓade ko fate yo lawruɗiɓe kewi hebde kala saaha ndungu ko heddi ko noon fayata tigui ko yidde ƴellidde e ɓeydude ƴellidde jangde nde e nder leydi Sénégal taw ko jangde dowro woni enseignement supérieur financement gadano o noon ko temedere capantati e joyi million taw ko haalisa dollar ene qiime tigui ha 81 woni capanɗe jeetati e goho piccala goho milliard taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal kay julde taske
taske nde leydi Sénégal julnade kay ñande capanɗe tati woni tigui ñande kamisa ɓen ɗo teskama wonde e nder Dakar caggal ɗum noon e nder Dakar teskama hen accident ji ɗiɗi hen accident goto waɗi koye dow lawol faade aéroport Léopold Sédar Senghor sara aéroport ɗo ko auto noon dérapi wawi yande ɓalal taw ko mira aéroport nde ɗum noon accident Allah accident o hulɓinade noon hollirama tigui ma airbag auto yaltina feewi auto kadi caggal o yesso o kala boni hen no feewi accident ɗiɗe ɓo noon waɗi koye dawol lawol ngol ɓe mbiyata VDN on noon on ko auto tigui yani ha woƴiti en keɓani noon bilan so tawi kay waɗi mayɓe walla gañiɓe so tawi en keeɓi hen ko ɓuuri yawde ko ɓuuri leerde mayna gartu hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha to falde Tambacounda jaam weeli e wuuro walla leegal bitegal Saare Guillel ene tawe tigui e ɗom ka mawkana feewi ɗum tawe noon e nder falde Tambacounda ɓesgu ɗeɗo guure ɗiɗi noon ɓe kolli walla ɗiɗo leyɗe ɗiɗi ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe kolliri mette mabɓe no feewi faade e laamu leydi Sénégal ɓe kolliri caɗele mabɓe kay e oɗo saaha joni caɗele mabɓe ɗe ɓe ɓuuri ɓe kolliri noon eɗo saaha joni caɗele mabɓe ko ɓuuri tengtude ko caɗele kay ko fati e coupuraji courant e kala saaha woni délestage e ŋakkede ndiyam taw ko ndiyam robinet ngaji ɓe kaali kadi ɓe jogui caɗele ko fati e assainissement ɓe kolliri laamu ngu ina welsidiɓe no feewi ɓe ngala laabi ɓe ngala ko wiyete éclairage public ɓe kolliri koɓe nokkuji kay mawɗi no feewi e nder Tambacounda saabu kay ɓe kolliri eɓe jogui tigui école aji 4 élémentaire eɓe jogui kadi 2 centres de vote to Saare Guillel ɗum noon ne hollir tigui wonde kay ko diwan mawɗo no feewi hono holliri biteɗo Boubacar Diallo ko on wonno joguiɗo konngol ɓen wannoɓe mette seppo men hollirde mette mumen Demba Ba kañum ne ko koye mawɓe to nokku biteɗo Jamweli on ne holliri wonde Jamweli jogui ko forage goto guila kay leydi ndi heeɗi indépendance faade ñalawma hande o ko on forage goto ɓe jogui e kala saaha diwan ne ɓeydo mawnude ɓeydo ɓesnude kono ha joni on forage moɓe joguino guila iden ha joni ko hen tan ɓe keddi on forage noon e oɗo saaha joni natti wawde ɗumditinde wuuro ngo ɓe mbaɗi erago noon faade e maire mabɓe hono biteɗo Papa Banda Jeeya e laamu leydi Sénégal kala nde tinnoto watte mabɓe hakkille ɓe ganda tigui wonde jaam weeli wondude tigui ɓe ganda wonde jaam weeli e nokku biyeteɗo e nokku jaam weeli tigui yoɓe gandu wonde jaam weeli jeeya tigui koye leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Ziguinchor ko adi keɗen jaɓɓo musidɗo men Amadou Sa Kébé teskama noon guila jamma aljuma ina wiyata aseta hande o Ziguinchor ene wayno koko taƴodiri ha laaɓi ko heddi e leydi Sénégal sabu pont jokkodirnoɗo mabɓe kay e kedde leydi ndi on pont noon koko derguiti taw pomo noon tawe ko 1 kilométre hakkude muɗum e nokku witeɗo Sara Alkali yandini pomo o noon ko ƴiwonde hewde ndiyam arnode toon ko ɗum derguiri pomo e oɗo saaha joni autoji kewɗi umminodi Dakar panode Ziguinchor e ko tawi ɗum kala nana boliki e oɗo nokku Ziguinchor noon ɓeydima kay oɗo saaha joni joñade ɓeydima kadi juukade woni tigui o witte isolé hande noon ko lawol gotol woodi taw ko lawol bitengol route national numéro 6 ko ngol gotol hande wawi rewede gam yettade wawde yettade to Ziguinchor ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to Ziguinchor ha joni keddoɗen jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor ko ardi fo eɗen mbiya hettotoɓe Weltare TV e guila e journaliste uji mum ha e animateur uji muɗum ha e correspondant ji ha e heɗotoɓe enen fo eɗen mbiya ɓe juule mo wuuri hakkude kaalowo e keɗotoɗo haqqe ina ɗon ɗum noon yo Allah yerlo en yaafo en kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeyten koye gartagal imameɓe ɓe ko hurbini ɗo e nder Ziguinchor kamɓe de kamɓe fof ɓe ɓuuri artude ko jaam ɓe noddi ko jaam ɓe noddi kadi ko yoyɓe ɓe mbad jaam jaaha jaam kaala jaam ɓe noddi kadi ɓe duwi yo Allah hokku yimɓeɓe kadi ndungu ngu natiri yimɓe jaam e cellal yaltiri yimɓe jaam e cellal so tawi en garti e hutba Aliou Kandé eɗen gandi kanko addi ɗo juma halwar kanko de hutba makko ɓuuri artude koye violence o jawtuɗo en o pour affaire sukaɓe ɓe e jiknaɓe ɓe o wi ina wayno jiknaɓe ɓe ne jaade ɓeɗo sukaɓe ko mbaɗata ko ɗum noon yo jiknaɓe ɓe kajo sukaɓe ɓe ndentina sukaɓe ɓe goto fof anda ko yahata anda ko waɗata
ɓe toppito ɓe mbiya sukaɓe yo toppito jangɗele mumen ɗum ɓuuri nafde ɗumen e rewde e politique en ɓeeɗo ala ko nafataɓe hannde ala ko nafataɓe janggo eɗen gandi ndugu ngude fuɗɗima nadde ɗo kono noon ina wayno ƴiwole de ko ari ɗo koko yaraleje ma won fodde yaraleje nayyi jippima ɗo e Ziguinchor e Bignona yahanma kam ha heɓanma to e Goudompa yahanma to Thionck-Essyl yahanma Cap Skirring ina wayno toɓo ngo suwa fafde taw jammanki noon ina wayno ƴiwonde arde nde jamguel ƴiwonde yani to diwan Oussouye ɓe kolliti toon yooɓima toon ina wayno bamɗi tugui nayyi min kam duttima e jomum jawɗi ɗiɗi kadi kamenne duttima hen ɗum ɗon noon eɓe ñaagui laamu ngu yowa walludeɓe beele eɓe mbawa dañde kone faddanoɓe ɗiɗo guel ɗo janguel ƴiwonde jahoyel e mabɓe beele Allah ina hananaɓe ɗo ina tana o so en garti ɗo henna e affaire dare ɗe eɗen gandi kamɓe tefankoɓe de ɓe gaddino jawɗi kono ɓe kollitide jawdi ndi lambe juuɗe mabɓe hakkude luuɗo oto tan temedere e capannayyi ujunere e temedere e capanɗe jeegom ha yettanma million ɗum ɗo kadi mbatta ɗum kadi oto kadi nawta ɗum ɗo waɗi caɗele no feewi kadi eɓe gandina laamu ngu kamɓe de ko kaalisaji banque ɓe ƴetti ɗum ɗon noon eɓe ñaagui laamu ngu de wawa walludeɓe beele eɓe dañan noɓe joɓiri ɗiɗo banque ji saabu ina wayno caɗele garaniɓe e ndeɗo hitade ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotta kabruji ɗo fuɗo radio Zik to jokkodire Ghalii Abou Bah yo Allah hokke walde jaam. Allahumma amina ceerno Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi takkusan yoni toon to Yembel cité Asecna to galle ceerno Mamoudou Waddou kabaruji men ɗemngal pulaar seno wima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena seɓɓitiɓe ɓe hinde état islamique ɓe mbaɗi jangu mabɓe to wuuro witengo Gabero tawtengo Sara Gawo ɗum noon te tawe to rewo leydi ndi ɓe mbaɗi ko famɗi kala fodde sappoya jeeɗiɗo neɗɗo foof ko noon ko jamureɓe woni civil en hewɓe kadi mbarmi hen jangu ngu waɗi ko ñande talata ɓenɗo koto kati paɗena nden ka ekkisal teskama tigui ene usti no fewi e nder leydi Mali ñande alkamisa nogas e jeenayyi lewru juin gonɗen ndu sanga 20h woni 8h jamma ko biyetenoɗo Bourayma Sissoko ɓurnoɗo lollide John ko kañum tigui tawa e nder oto muɗum ene wara oto o kala ene wonti ƴiƴam oto o noon eɗo tawa tigui ko wara e nder oto makko oto on e gaari sara lycée Nambi Sidibé mo kati Bourayma Sissoko noon ko suka entrepreneur deeƴo cuusɗo gonga respect joguiɗo huruma e respect e kala neɗɗo ko ɗum waɗi noon kabaru ustare makko addini dendagal katinaɓe kala ha tengti noon e jeunesse kati kala sunare mawde no fewi ko suka jiɗanoɗo no fewi e nder kati e ko taari ɗum kala laamu ngu noon udditi hen leskoji mum jaaƴi no fewi kono noon kadi udditi hen beele kayne anda hol baɗɗo ɗeɗo gueɗe ko ɓooyani ko kadi ko suka entrepreneur biyetenoɗo Issa Kone kañum tigui warano e nder galle mum ɗum koto Sotiba commune to legal bitegal Sotiba commune a e nder Bamako ha joni ko leydi Mali kettoɗen MINUSMA woni mission onusienne pour la maintien de paix e nder leydi Mali woni laafaji bulaji tawteɗe e nder leydi Mali hakkude mabɓe noon e laamu transition go Mali e kala saaha oɗo saaha kala tekkere nde surkanno hakkude mabɓe no fewi laamu transition go Mali noon koko yamirnoɓe nde ɓe jaltata leydi mum ha laaɓa ko ɓuuri yawde e yaccade woni sans délai e nder jonde noon taw ko résolution 2690 ɓe voti a limite woni kamɓe kala ɓe jaaɓi ɓe kawri tigui wonde manda wena witeɓe laafaji mbulaji on manda kaye ɓe mbasa hesɗini ɗum woni tigui ɓe on manda wawa dartinede ɓe kaali tigui beele tigui oɗon manda ene dartineɓe kawri ko darti oɗo dartingol oɗon manda wasa waɗede ko wiyete tigui renouvellement ko ɗum ɓe kawri kamɓe membre de conseil de sécurité hollide kay wonde kay ɓe dartini woni ɓe mbaɗi fin mission onusienne o e nder mission onusienne o e nder leydi Mali MINUSMA noon ina yalta Mali ha laaɓa e nder lebbi jeegom
ñalawma ɗum fuɗɗoto noon ko ñalawma hande o 1er juillet hande kay ñalawma hande o ɗo noon ha lewru décembre 2023 hawrata koye lebbi jeegom e nder ɗin lebbi jeegom ma taw kay dendagal ɓen witeɓe ministre ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi ha joni ko leydi Mali keddoɗen immeuble towɗo woni immeuble goto woni huɓere étage towɗo tawateɗo e nder wonki Bamako woni tigui nder hakkude bundi Bamako derguitima e leydi to legal bitegal AC 2000 ɗum noon derguiti ko sanga 13h woni 1h ñalawma ñande aljuma capantati lewru juin aljuma hanki o waɗi ɗum tagi sanga juulala tisbara ko immeuble noon to bureau ji projet biteɗo PSI tawate ɗum noon tawe tigui to banggue worgo ɓaajo funnague ministére de l'économie et des finances ko nden on immeuble woni janɗo Allah wonde moƴƴo noon hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum teskama tan noon otoji kewɗi e motoji garnoɗi saɗa ɗon kañumen kewɗi boni hen huɓere nde walla mbiyana immeuble o yani koya majji hewɓe noon kolleri tigui hewɓe noon koko egguno immeuble o nde won noon kay service de l'urbanisme koko yamirnoɓe kay koko jettinoɓe ndeɓe eggata oɗon immeuble wasde kay jogade makko hoolare teskama noon ko bureau ji projet ɓe wiyeteɓe PSI ko kañumen tan bureau ji mumen kedduɗo ɗon heddiɓe kala ko eggunoɓe ha laaɓi e nder dow oɗon immeuble ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisala prison mawɗo mo Bamako woni MCA maison centrale d'arrêt mo Bamako ɓe jiiti kiloji ɗiɗi drogue mo hinde chanvre indien jinnoɗo nannede e nder kaso drogue o noon tolnirno tigui koye ɓalala manggal ɓalal tural faade kaso o ɗum ɓe jiita ko ñande nogas jeegom lewru juin maynuɗu e oɗo saaha noon enquête jaaƴo udditama hen beele laamu ngu ne anda hol adduɓe oɗo drogue e nder kaso o e hol kadi to drogue o funno famde ɓe funno faade ɓe jiiɗi tigui andude ko réseau o holno réseau yaari ko ɗum tigui e oɗo saaha joni enquête gonaɗo koto leydi Guinée Conakry paaden bietenoɗo Hadja Rabiatou Sera Diallo mawɗo mennoɗo wonde chef des parlement taw ko transition leydi Guinée ɗum wonno ko 2010 2011 tawi kadi koya mawɓe syndicat ji leydi ndi o jeeno o jeltunoɗo aduna e ɗeɗo balɗe o wirama aljuma hanki o e nder bamude ɗiɓe mbiyata cimetiére Cameroun tawateɗe e nder hakkude Conakry lamorgo leydi ndi o juula noon koto juma mawka wiyeteko juma Faysal ka Conakry Hadja Rabiatou ko Diallo noon Hadja Rabiatou Diallo noon wonino kadi duuɓi kewɗi secrétaire général fedde syndicat ji taw ko ɓurde mawnude gollotoɓe wonande kay gollotoɓe e nder leydi he o ardima pelle kewɗe no fewi e saaha laamu général Lassana Conté eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal ɓe julɓe kala habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paaɗen kene wona capanɗe jeeɗiɗi ko neɗɗo tawi hen capantate goho ko militaire uji capannayyi heddiɓeɓe ko wiyeteɓe supplétif woni tigui wiyeteɓe VDP volontaire pour la défense du patrie ko yerlitiɓe rende leydi men e guure men taw ko gollotoɓe laamu kamɓe woni ɓe pittali men jooɓa kamɓe kala noon mbiɗen koɓe capanɗe jeeɗiɗi goho ɓe mbara noon koye janguji tati baɗɗi e nder leydi he janguji ɗiɗi noon ɓurɗi muusde ɗi mbaɗi koye nder région hakkude leydi ni tawateɗo e nder hakkude leydi waɗi noon capantati e goho VDP e soldaji ɓarɗi e soldaji e waɗi capantati e goho e soldaji mbasi hen pittali o militaire uji kewɗi kadi majjino hen majji melo woni porté disparu ñande talata ɓennuɗo kadi dadiɓe jeetato mbara kadi koye nder garmi garam hakkude mabɓe e dadiɓe hakkude mumen e seɓɓitiɓe dadiɓe ɓe noon kolleri mbari fodde kene wona capanɗe nayo terroriste woni fo waɗ boniɓe e nder région mo komo jari to funnague leydi ndi e nder ɗiɗo duuɓi jeetati noon teskama tigui kene wona ujunnaje sappo neɗɗo e nder ndeɗon falde ko wara tigui e taw hakkude seɓɓiti hakkude ɓen wiyeteɓe jambureɓe e wiyeteɓe dadiɓe tawa kamɓe fof ko seɓɓitiɓe jooɗi fittali mabɓe fodde million ngaji ɗiɗo neɗɗo kadi e nder on diwan ko dogui galleji men dogui guure men oɗo saaha joni gam gam tigui renode pittali men laati doga moltu en habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Kenya paaɗen ñande aljuma hanki o ko accident musɗo waɗi e dow lawol to hirnague leydi Kenya on accident noon waɗi capanɗe nayo e jeetato neɗɗo wasɓe hen fittali mumen hewɓe kadi mbarmi hen hono holli kay mawɗo police diwan o accident o noon waɗi ko hakkude wuuro witego Kericho e wuuro witego
witengo nakuru e dow autoroute ko camion pannoɗo ko camion noon pannoɗo to wuro witengo kirisho ko kañuma filmi mini bis goto gonnoɗo kaye e are ne dari ene ƴetta kilineɓe ko ɗon tigo mabɓi e biso mabɓi kadi e dendagal ɓen arnoɓe gar biso hen accident ji hewɓe ko hen mbasi pittali men habaruji men jolam jaɓeri ko to leydi France aseta hande o laamu leydi France ɓe kulliri tigui ɓe ɓeydi 45 dadiɓe hakkude police e gendarme gam kay tengtinde gam kewal gam kay tengtinde walla wiyen fabade ɓen dadiɓe gam tekkinde dadiɓe oɗo saaha joni joguiɓe sécurité waddoɓe kala saaha gara min gara hakkude mumen ɓen seppoɓe tawa kay guilay seppoɓe heeloɓe galleji duppoɓe autoji heeloɓe tigui magasin aji janani e kala saaha hutaw ko hollide mette mumen kay e wargo oɗo suka tokoso biyetenoɗo nahela baɗaɗo kay talata ɓennuɗo o tawi kadi ko policier warimo to wuuro witengo mantera balɗe nayyi hande watti tigui balɗe nayyi hande noon ko wara ala noon jaam ala e nder leydi France kala ha tengti noon to nokku biteɗo Marseille to wuuro witengo Lyon noon eto Marseille dadiɓe ɓe hinde CRS wiite nuldama toon to Marseille eto Lyon kala fodde temeɗɗe ɗiɗo agent taw ko CRS nuldama to Marseille ko aseta hande noon kanko baraɗo biyetenoɗo nahelo foti wirede ñalawma hande o ko foti wirede habaruji men ɗemngal pulaar ko ɗo kaddete habaruji men to leydi ende noon mbiyen to leydi ende ko bisa transport kañum tigui waɗi toon accident walla hawo sumi e nder cumu he noon nogas e joyi neɗɗo wasi hen fittade mum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaga Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on